Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande noon eɗen janga ba, bi, be, bo, bu. Ay ɗo joni fooɗani. Hande ngaren pooɗen. Ay ɗo ko bawonno. Seɗen pooɗa ɓeyden a goɗɗo mbiyen baa. Ay ɗo ko baa I goto ko bi. Eɗen pooɗa ɗiɗi mbatten mbiyen bii. Ay ɗo ko bo wonɗon ko goto. Ay ɗo joni ko be. Eɗen pooɗa ɓeyden goɗɗo mbiyen bee. Ay ɗo ko bo fooɗani. Eɗen pooɗa ɓeyden goɗɗo mbiyen boo. Ay ɗo ko bu fooɗani. Seɗen pooɗa ɓeyden goɗɗo mbiyen buu. Gasi. Ɗo joni ko jangete e masɗe yeeso ko ɗo haaɗi. Wadde kaaɗen ɗon on jiide en kaaɗiɗo ɗo noon 00 221 77 906 14 81 wonande wiyoɓe jiiɗi nadde ɓe mbi jiya numéro o ganda numéro o ko ɗon ɓe ndewata ɓe mbawa nadde nanji uste seeɗa ha ɗum wawa yiyade no moƴƴi. Mbaɗen ni ayi ƴetten ɗo gusten ɗo on jiide mbaɗen ni hara ha ɗo gasi ngara ɗo jippina ɗo kadi gusta bindi ɗi waɗani ayi ustima na laaɓi. Ngara ɗo oɗo ɓeydama seeɗa, oɗo ɓeydama ni, oɗo ɓeydama ɗo, oɗo ɓeydama ha ɗo, oɗo gaddama ha ɗo, oɗo gaddama ɗo, oɗo abbo yeeso ha fota oɗo, one abbo yeeso ha fota oɗo. Gasi hankkadi a yi lesto an jiɗɗo nadde keso o numéro ma nan ɗon. Wadde dow to fooɗani nde wonno waɗa hen ko masɗe ɗe pooɗani wadde a fooɗata tawde mo dow o ɗiggi mo less o saɗani. Dow o waɗani ayi ɗo wonno ko ba. En pooɗano kono ɗo noon mbiyeten ko baa. Nde wonno en ɓeydi hen a goto ko ɗum saabi mbawɗen wiide baa. So fooɗani waɗa goto, sa yiɗi fodde ɓeyda goɗɗo mbiya baa. ɗon timmi. Ay ɗo ko bi mbinoɗa ko I goto woni hen wadde fooɗani. Nde jiɗɗa fodde nde ko ni mbaɗɗa ɓeyduɗa hen I goɗɗo wonti bii. Nde wonna a ɓeydi wadde ɓeyda mbiya bii. ɗo ko bee wonno ɗo fooɗani. Nde jiɗɗa fodde nde ko ni mbaɗɗamo ɓeyduɗa hen goɗɗo mbawɗa wiide bee. ɗo ko bo mbinoɗa
bo mbinoɗa fooɗani jiɗɗa fodde ɓeydiɗa hen o goɗɗo mbawɗa wiide bo ayde ɗone ay ɗo ko buu mbinoɗa a fooɗano nde jiɗɗa fodde nde garɗa mbaɗɗa ni ɓeydiɗa hen goɗɗo mbawɗa wiide buu wadde dow o fooɗani less ko porle wadde mbiyata ko ba a fooɗani bi a fooɗani wona ɗo ko be a fooɗani ɗo ko bo a fooɗani wona a fooɗani ay ɗo ko bu a fooɗani wona hankadi noon ɗo so ɗiggi mo less o yawat e ma ko dow o so ɗiggi tan heddi ko gara pooɗa hono mbiyata ba ay ɗo bi ay ɗo be ay ɗo bo ay ɗo bu numéro ma nan less ɗo 00221 77 906 14 00221 77 906 14 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara saggue ma a saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla maɗa allol ma nan ɗon ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa ɗum jangga ɗum ɗigga mbasa ɗum yawde ɗum ɗo sa ɗiggini ɗum aɗa wawi winde ɗon ko heewi defte kewɗe ne bindoɗo ko noon wonno ko seeɗa tan ene yawni to banggue yiyande kono ɗigga ma yi nafoore muɗum hande en jangi ba no masirte yeeso sen garoyi kadi jangen so wencitama no wayata wona inchallahu taala kaaɗe ɗo ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañiɗo jangon ɗigga o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya li kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina onon jangoɓe hemɓe mbaɗe hen balle moɗon mbaɗe hen jingere moɗon mbaɗe hen balle moɗon mbaɗe hen jingere moɗon onon gone wallede balle onon gone e jinganede jingue numéro o nanɗo mbaɗe hen so Orange Money so Wave so Western Union Gariya yo yetto en mbawen wiide jokke golle ɗe jokka ko so neɗɗi tan jokka mbaɗe hen yo Allah wallu yo Allah faabu yo Allah reno